Allah jaaraama on jaaraama e fartaŋe mum ko don kam pour waawde yettude hande Moussa Sow mo waalalde gardien de PUMA gardo do enne arde délégation timmudo joddo non kadi gardo wustundirde am miijo ngo non Federico PUMA et do yamirore hono président de la république kono hucci koy bandiraabam kureejam sehilabam yidbam hotbe dande maayo Sénégal wana tan hal pulaare na tawno dande maayo go ko fofen kodi don kono dendangal yimbe wurbe e dande maayo o do projet mo Moussa addi biyetedo hono repeuplement du fleuve Sénégal woni artirde ko ganda ko en cikkino on gonta dum dañ woni maayo go dañe liddi hono wano ndenni eden kotoro dum no hanirtani ko on projet wo addi o do projet non so tawi addani dum baba mal be sik baba man foti weltoraade dum o addi dum ne kadi e do titonde blouse du fleuve so yonti e be pelmi ambassadeur mi jabri dum sabi Allah taw koy do weltare da tawno dum en yaadi min e yiyande am a wawa innude hoore ma biya ka dande leñol mbadida ambassadeur ada habo yora e ndomk e hege ada hodi dande mayo ne addan ma projet poddoni biya alli gotta koy jomum alay sago dum hay son noddani gedalam ena hen kanko non e dendangal tambibe PUMA gila non president de la république hayetan ma kanko e dendangal liggotobe e der PUMA so tawbe meji ma baba mal foti ko weltade yanta hen bedi yettiru dum Allah bedi wi non bandirabam o do projet wona projet neddo gor o do projet ko enen fof hay mo hodani dane mayo en hutoro ko umoto ko e mayo la tawno gonden ko e jamanu keso jamanu o ko jamanu industrialisation hay so tawi awo traditionnel o ne wodi awo moderne kadi en wodi awo moderne o kadi so tawi wadama en wadi cialdi gummotodi dane mayo parce que hammi jetta tan yiru lingo so wad lira so wadama enyo lirama ha yuri en wawi yeyede bang yo bang e der aduna o dum non wona neddo gortan naftorto dum non jinmi wiide tan ko Moussa Allah jaaram o jaaram teddugal daasitaaki rodete min e mansour sek blouse fleuve hore mum min fo men biyamo bismillah makko podor le 10 le 11 le 12 inshallah rabbi e onon aussi onon jogibe hono kala ko faade communication ha tenke communication ganda hucci koy korije men bandiraabe men fulbe onon men biyon bismillah mon kadi Allah jaaraama Moussa jaaraama Allah jaaraama PUMA jaaraama Allah jaaraama président de la république dando o do meju holi Moussa ha tutti mbo o do mi ngodo meju e men biyambo kanko ni Allah jaaraama on jaaraama.